بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندراب بدنت الأرى عند جلما، بندراب من ببندم أرى عند دينما، نون دندانغال دنت دو يوتر لأن يتو من سلمني من كلام من جوري من جافنم. خطبة من الجمعة هندين قدرين di ban aljuma hande haalante en ko e sappo battindiide ɗeɗo kono nde wonde oɗo aljuma ene wawi on wattande e lewru he kaaloren e makko askal muddo hoore wona dañen usorde bindande ɗe e ko jangannoɗen to ko so Allah jaɓi. Caggal nde jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, Allah jaññanɗo en yaafuyaji mawɗi, teddiri en jamma laylatul qadri, ceediɗen deweteɗo e gonga ala so wona Allah ala mo rendi e laamu makko. En ceedanima nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ko maccuɗo Allah, ko nelaɗo Allah, hirjini en e tinnade e ɗeɗo balɗe sappo, kadi dañen hen ngalɗinoɗen e majje. Yo kisal e yurmede barkeji Allah yo gon e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam, ngona e koreji makko, ngona e sahabaɓe makko, ngona e kala rewɓe mabɓe ene moƴƴini ha ñalawma jobdi. So ɗum ɓenni mi wasiyima on jiyaɓe Allah no mbasiyortomi hooram kulol Allah towɗo o. Jomiraɗo wi wa an ta'fu aqrabu littaqwa wala tansawu lfadla baynakum inna allaha bima ta'maluna basir. Nde jaafotoɗon ɗum de ɓuri ɓadinde on e kulol Allah, hoto jejjite ɓural ngal Allah waɗani on hakkunde mon hokki on, nde wonde jomiraɗo kanko woni ganduɗo kala hunde, kanko woni jiyowo kala hunde. Mbiɗen e hey mon horoɓe, ganden jammaji sappo battidiɗi e lewru korka ko e jammaji ɓurɗi hewde moƴƴere, ɓurɗi hewde teddungal to jomiraɗo towɗo o nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam omo tinnotono e ɗiɗo jammaji ko ɓuri ko tinnotono e jammaji keddiɗi ɗi. O hebbina hen golle moƴƴe, ɗum woni ononne kebbine hen golle moƴƴe, o yacco e wadde moƴƴereji. Ɗum firtata ko enenne yen jacco e wadde moƴƴereji mbete eɗen kefta laylatul qadri. Laylatul qadri khayrun min alfi shahrin. Jamma laylatul qadri ko jamma ɓurɗo ujunere lewru. Golle jamma laylatul qadri ene ɓuri golle duuɓi capanɗe jeetati e tati golle jamma goto dokkeɗa ɓura ɗum. Ɗum noon ko jamma laylatul qadri. Kadi wiyama ko e nder lewru korka woni, ndeke sa darima lewru korka ndu kam ha lewru ndu fof maayi, aɗa wawi wiide a hawri e jamma laylatul qadri. Ko jamma baɗaɗo barke, jamma mawɗo kewɗo baraji, ko e makko qur'ana jippina dendagal mum e asman aduna oɗo. Jomiraɗo wi inna anzalnahu fi laylatin mubaraka, min jippini qur'ana o e jamma baɗaɗo barke. Wiyama ko e makko arzigaji peccete, ko hen laje ha joni ñawate. Jomiraɗo wi nana ko e jamma he serdete kala ñawore, gueɗel fof ko waɗate ko hen serdete. Ene jippo e jamma o malaikaji teddinaɗi, ɓe jippina yurmede, ɓe jippina barkeji e kisal. Non jomiraɗo wi tanazzalul malaikatu warruhu fiha, malaikaji e sayyidina jibril ene jippo e jamma o bi idni rabbihim, tawa ko e yamirore jomiɓe, ɓe jippina kala fiyaku. Kadi kisal wona e ɓe jippi e mum en ɓe, kisal yo won e jamma o wona e jippaɓe mum ha nde fajiri feeri fof. Allah ene yaafo e jamma o dariɓe, ene ñaago Allah, omo jaabo nodduɓe, ene ñaago. Wadde noon ene wodani gonɗinɗo Allah nde o alɗinto e jamma he, o darano jamma o, o rerɗa e wadde dewe makko Allah kadi fiha e jamma o. Wa yataqarraba ilayhi subhanahu bi salihil a'mali, o ɓadoro Allah e jamma o golle moƴƴe. Kala kaɗaɗo moƴƴere jamma o, on nde wonko haɗa, o haɗama moƴƴere ha heewi. Man hurima
man hurimaha kaɗaɗo jamma o faqad hurima al khayra kullahu o haɗama moƴƴere fof wala yuhramu khayraha illa mahrumun kama qala alayhi salatu wassalam haɗatake moƴƴere jamma o so wona mo ganduɗa ko kaɗaɗo moƴƴere on tan haɗate dañde oɗo jamma mbiɗen e hey mon julɓe e hey mon horoɓe ha mbawen hebde jamma o ha mbawen dañde baraji ha heewa ene wodani en nde galɗintoɗen ɗiɗo jammaji wona jamma o goto ko jammaji ɗi fof daroɗen e majji mete min jiitu jamma o ɓadoɗen hen e Allah kebbinen hen duwaw yummen aishata radiyallahu anha o wi mi wino nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam so Allah hawridini kam e jamma o so Allah andini kam jamma o holko mbiyatmi e jamma o holko duwotomi tan ko ganduɗa ɗum ɗo kam ene yawa hebbinde moƴƴere te e jamma tawde koye jamma goto o wi mbiya joomam an de ka jafotoɗo aɗa yiiɗi yafade yaafomi joomam an de ka jafotoɗo aɗa yiiɗi yafade ne minne komi jiɗɗo yaafede yaafomi allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni firtata ko joomam an de aɗa heewi jafogol aɗa moƴƴana on mo ganduɗa woofi aɗa yaafo ɗum aɗa suura ɗum aɗa yawtana ɗum bakkatuji mum ɗi wanno pergitte mum ɗe fergitino aɗa momtana ɗum goofi mum e bonandeji mum ɗum noon mi ñaguimama yaafomi nde wonde an jomiraɗo Allah haali e deftere mum inna allaha kana afuwan ghafura Allah ko momtowo bakkatuji ko jafotoɗo fa laylatul qadri jamma laylatul qadri ko laylatu talabil afwi ko jamma jiilateɗo yaafuya ummarade Allah tedduɗo towɗo o ñaaguiɗo Allah tedduɗo towɗo o yo Allah yaafu ɗum fof kana muqtadiyan bi ibadihi alladhina da'aw rabbahum ganda wona e ma fuɗɗi ñaagade yo Allah yaafoma ñemtinɗa ko jiyaɓe Allah moƴƴuɓe ñagotonoɓe yo Allah yaafu ɗum en wiyannoɓe wa'fu anna waghfir lana warhamna Allah yaafo min yawtan min bakkatuji amen jaafoɗa min jurmoɗa min ɗum noon ñembuɗa ko jiyaɓe Allah wiyannoɓe noon wadde noon horo hersu ñaagade Allah andu wona e ma fuɗɗi Allah jabaniɓe ndeɓe ñaaguinde kamɓe ɓen sabu qad fa'altu ni jomiraɗo wiɓe kama jaa fil hadisi sharifi hono no ardi e haalullaji nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam tedduɗi fa laylatul qadri wadde jamma laylatul qadri fursatun liyatuba almuslimu ila rabbihi subhanahu ko wawtundu ndu neɗɗo o ene daña ruttade joomum e lewru he fof a dañano ruttade joome hirande nde fof korka ari ha jamma laylatul qadri ari mbaɗa feere mbete aɗa rutto hen jomiraɗo ɗum noon sa wawa andude jamma o daro jammaji capantati ɗi fof mbete aɗa hawra e jamma o ɗum kam sa darima ma hawru e jamma o wo yugo bira ala khaliqihi ha neɗɗo o wawa huccude e joomum alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi Allah mo ganduɗa ene jaɓa tuuba buyaga jiyaɓe mum omo yaafo ha joni bakkatuji mabɓe wa inna mimma nastathmiru bihi laylatal qadri kasrata salati wa ɗulal qiyami bayna yadayillahi taala ene jeeya ko eɗen galɗinoro jamma laylatul qadri hebbinde julɗele jurnude kadi darɗe darade ha joni yeeso jomiraɗo towɗo o tawa eɗen ɗaɓɓa yaafuya jomiraɗo eɗen jorti ha joni yaafuya makko kanko jomiraɗo fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hatha ala qiyami laylatil qadri fa qala man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi omo hirjina en e daranade laylatul qadri o wi kala dariɗo jamma laylatul qadri ene gonɗini Allah ene hasbitori moƴƴere dañatede hende ha joni ene andi ko Allah woni dokkowo waɗiri kadi ko ha daña nden moƴƴere ma Allah yaafu ɗum ko ardinno e bakkatuji mum wadde noon sabu julde neɗɗo ene dañira yaafuya Allah towɗo o biyeteɗo abi umamata yo welu ya Allah won e makko o wi won neɗɗo arno e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam omo wullito bakkatuji makko o wi nelaɗo wimo hal tawadda'ata aɗa salligini hina agbalta saha mo garataɗo o ka calliginiɗo qala na'am o wi aha fa qala nelaɗo wimo hal sallayta ma'ana hina sallayna nde min juulata de a juldino e amen qala na'am o wi aha qala nelaɗo wimo idhhab ya fa inna allaha ta'ala qad afa anka wadde ya Allah yaafimam
wadde tindini julde nde kadi ene addana neɗɗo yaafede ayyuha rajuna afu wallahi ta'ala inna laylatal qadri laylatun litasafi alqulubi ey mon jortiɓe yaafuya Allah tedduɗo towɗo gande jamma laylatul qadri ko jamma de mo ganduɗa ha joni litasafil qulubi mo ene labbina ɓerɗe yimɓeɓe mbawa dañde hen moƴƴereji wata alu fin nufusi kadi ko jamma mo ganduɗa pittari ene mbawa wowudirde hen yuqbilu fiha al mar'u ala rabbihi neɗɗo o wawa huccude e jamma he kadi e jomum o ñaago Allah ngam Allah yaafomo hokkamo moƴƴere so neɗɗo o hucce jomum Allah yaafomo hokkamo hende kadi moƴƴere ɗum woni oɗo jamma ko jamma moƴƴo kanduɗo kadi e darede ha joni Allah rewe hen tawa noon so darima omo laɓɓiri ɓernde makko hasidagal ala e mayre gañgo ala e mayre li yadfara bi khayriha wa afu willahi ta'ala fiha hawa daña moƴƴere jamma o daña yaafuya Allah kadi e jamma o fa inna ta'yina laylatil qadri toɗɗede jamma laylatul qadri o rufi'a bi sababi khusumatin bayna ithnayni min al muslimina wonde wiyama nelaɗo o yaltino jamma goto ene haalana sahabaɓe ɓe ene haalana ɓe yaltino e sahabaɓe mum ene haalana ɗum en mande woni jamma laylatul qadri ñalawma o holko hawrata o tawi sahabaɓe ɗiɗo ene kalda haala ka mataw ka juuti seeɗa ka sababu kan haala noon kan haɗi ha joni jamma o toɗɗede fa an ubadata bni samiti radiyallahu anhu o wi anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kharaja yukhbiru bi laylatil qadri nelaɗo yaltino ene haala jamma laylatul qadri fatalaha rajulani min al muslimina wodi wonɓe e haaldude julɓe ɗiɗo ene dugda ey tanaza'a wa takhasama fa qala sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo wi inni kharajtu li ukhbirakum bi laylatil qadri jaltunomi ko mbeɗa haalana on jamma laylatul qadri wa innahu talaha fulanun wa fulanun kono mi tawi kaari e kaari ene duka fa rufi'at jamma o ɓamtama rufi'a noon wiyama ko rufi'a ta'yinuha toɗɗede nde ɓamtama fa fi hadha al hadisi nanay oɗo hadise tedduɗo noddude yimɓe ɓe e woppude kadi duko woppude weñodirde nde wonde ayi woni sababu ha jamma o wasi andede wa hasuna ala al afwi hirjinde yimɓe ɓe kadi e yaafodirde e newodirde fa inna allaha subhanahu yuhibbu ibadahu Allah ene yiɗi jiyaɓe mum al muhsinina al afina moƴƴinoɓe yaafotoɓe anin naasi ga yimɓe jomiraɗo wi fa'fu anhum wasfah inna allaha yuhibbul muhsinina ɗum ko nelaɗo mo jaam e kisal woni o haalda ka haala kono ko enen panda hen nelaɗo wiyama yaafoɓe joni ɗurno koɓe mbaɗata ko Allah ene yiɗi moƴƴinoɓe ɗum noon ken wiyaɓe yen ñemtinmo womin al afwi attajawuzu anil mu'sirina ene jeeya yaafuya noon so tawi aɗa wondi e yimɓe ɓe ganduɗa ko wasɓe newanaɓe jaafoɗaɓe ko ndewataɓe jomiraɗo wi nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi kana tajirun yudayinu nasa won julanke goto ñamlodirtunoɗo yimɓe so yi noon katujinɗo fa ida ra'a mu'siran so yi basɗo qala li fitiyanihi o wiya liggotoɓe makko ɓe tajawazu anhu oɗo de ussene ɗum ussenemo jaafuɗemo la allallaha an yatajawaza anna yama enen ne mbete Allah ene yaafo en nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam wi fatajawaza allahu anhu Allah yaafimomo ɗum ɗo ko khutba men gadiɗo so Allah jaɓi ma en gaddu goɗɗo jokken hen khutba ɗimmo o ɗum koto WhatsApp to ɗo noon e YouTube o ko ɗo tan windande nde jokkoto so Allahu lamɗo o jaɓi joni ma en jokku hen windande wonde nde ko toon askal muddo hoore ngal wonata askal muddo ha joni eɗen jokka e windande men caggal ne jettuɗen Allah julɗen e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɗiɗen ko e heymon horoɓe e ɗeɗo balɗe min ciftina on hen askal muddo hoore ngal ganduɗa nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam farli e min ɗum kala julɗo mo lewru korka yetti o waɗɗini ɗum e kala dimo kellifaɗo ha joni ene yaltina askal muddo hoore no namde e jabuli ni
hol fodde yaltintede askal muddo hoore jaabowol mum fodde askal muddo hoore sa'un bisa'in nabawiyyi sallallahu alayhi wa sallam ko muddo e muddo mo nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ko wiyete sa'u ko wiyete muddo ko ma yu'adilu 2 kilogram 2 wa mi'ata kilogram ina wona kiloji 2 e temedere gram kiloji 2 e 100 gram ko dum woni ko wonata muddo so tawi ada jogi betirgal ngal bismillah sa ala ƴeew balayse peesa kiloji 2 e 100 gram ko dum woni muddo hoore fof ko dum yaltinta aw juz'uhu walla fodde mum to kalis ko dum jarata ko jaltinta ko ƴeewa qima mum ko jarata ko nya joni jaltina dum askal muddo hoore taw non fadala an qutihi ene burti e ngura makko walla ngura koreji makko nyalawma julde o baawo jango julde o ala hen ala ko nyande julde nde tan wonko heddoto be mbaawi yaltinde hen yobe jaltin hen ene waddo wadde neddo o nyamlo tawde omo jorti hebde ha joni ko omo totta lewru ene woddi jobde ne cuwa arde omo andi omo jogi jobdi on way ko ne jogi ni nyamlo yaltina so tawi hebi jobdi mum watta don o ene waddi e mum nyamlo holmo askal muddo hoore waddi e mum askal muddo hoore ene wadde ma an kaldate do tawde ka killifaado jaltinana dum hoore ma e kala juldo mo ganduda nafaqe mum ko e ma waddi waddori ko jiidigal miñe walla mawne walla ko jom suuduma batte dewgal rewbe ma aw riggin walla to batte kalifandi ada yaltinana jinnaabe ma kadi wasbe so abe ngaldi koy mabbe waddi sa yaltinani be ene sella so wi'ama waddi firti ko so tawi mo wi'a waddi e mum o wadani so ene wadi bakkar koy on arata kono ittata non goddo ene wawi wadandemo an joni min askalam ene waddi e am min mbiyami e joni askal ma an min mami wadane ay sa yaltinani kam askalam selli wana wiede ene wadde kaari tan goddo wa wadandemo ala goddo ene wawi wadandemo kono ko so tawi goddo o wadanani mo o wadanani hoore makko bakkar o koy makko arti kanko mo waddi e mum o tawde kay mo wawi dum woni an waladi hil faqiri neddo ene yaltinana jinnaado mum ha ya biyum an waladi hil faqiri ga biyi ko basdo gorko ha hellife tawde ene wawi faggirade yaha faggirhoyo walla biyi ko debbo ha nadde walla dabbire naddigo tawa gorko dabbirdo mo naddigo o ha joni ko galo kadi ko kellifaado walla dabbira mo naddigo wondude e hellifede gorko o tawa kanko debbo o kadi o yonti yaabede do askal ngal fukkiro hankadi e jinnaabe makko waddo yo e jom galle makko omo yaltinana baam makko e yum makko tawde ko be haru jinbe ko be wasbe nonne omo yaltinana jom suudu baam makko o yaltinana dum askal muddo hoore beedo haalaabe be wi'a omo waawi yaltinande ko wayno biyi ko en baam makko en yum makko en so abe joginobe be kalfi be enne askal mum en kanko yaltinta tawde kanko yaltinani be kadi kanko yaltinanta be askal mabbe to adda zakatal fitri min ghalibi aishil baladi koko jali ngura wuro leydi ko jali e ngura ko hen yaltinte min qamhin wa sha'irin hande dum do burani wawde hutorede no feewi maaro buri wawde hutorede wo sultin wo tamrin wo zabibin tamaroje en zabibbeje en makka en ndemiri en maaro en fo ene yaltine hen gemha en sha'iri en samme en feela en nyindiko en fo ene yaltine hen makka en fo ene yaltine hen wa aqitin seliya fo ene yaltine hen dum do fof ene wawi yaltinede askal muddo hoore yumbe be ne jidi ko weebi ay goto mabbe jabata yaltinde seliya nde wonde kilo en tiidi wiidema ya dañ hen kiloji didi ceerno heewadde yobe yaltin seliya kono be kuccata ton be ngona ko jeewde gato maaroji to ne ceerno yumbe ene punta koyo men ceerno maaroji hankadi joomu wi ene jeewa tan ko weebi ya jaltine seliya wana jiddon jeewe seliya ne yaltine sella yaltinde kiloji 2 e 100 gram ceerno sa wiyama kilo seliya hujnere temede jeetati e yaltine kiloji 2 ceerno sa wiyama ya yaltin kilo maaro temede joyi nden ma yaltin mo biida ni fo wiyama kilo maaro temede joyi ko tiidi joni non yo yaltino seliya to yo so ton kilo jido yaltino jeewa so wiyama kilo jidi seliya ma faatu kilo maaro temede joyo ma andu dum en sebori hol nyaawore yaltinde askal
muddo hoore yaltinirde ɗum qima jaltina kalis mum mbete ene sella ene sella Abu Hanifata ene yaari ɗum Imam Bukhari ene yaari ɗum Imam Ashhab on komo madhhab Malik ɓen ene jaari ɗum ene yaltinire kalis ndeke eɗen mbawi yaltinirde kalis kadi hande ƴeewama yaltinirde kalis nde ɓuri wallude hay miskino o mata tajibu zakatul fitri askal muddo hoore holde waɗɗoto askal muddo hoore ene waɗɗo arawande jamma julde so weeti ene wona julde so nange muti tan waddima konngol wi noon aw bi tulu'i fajrihi walla ko peeral fajiri julde nde so nange muti ha fajiri feeri hankadi fajiri feeri hande ko julde ɗo fajiri feeri eɗen so weeti eɗen dawa eɗen pummoye ɗo askal ngal waɗɗi ene yiɗa noon yaltinde askal ngal caggal nde fajiri feeri so fajiri feeri tan kam hankadi waɗɗima waɗɗade nde kam waɗɗoto ko caggal nde fajiri feeri ɗo fajiri feeri ɗo walla wiyama ko nde nange muti ñalawma guppude o wiyama ko nden waɗɗoto nde wawi waɗɗade fof kam so fajiri feeri ha gasi kam ene yiɗa tan caggal nde fajiri feeri ya yaltina askal ma wa qila wa qabla salati ko adi wa qabla salati al-eid ko adi fummoyde ene yiɗa jaltina askal ngal caggal nde fajiri feeri ko adi fummoyde mbete jomum o so fummoyi taw ene julda haqqi mum ene andi wonko woppi galle wa yajuzu ikhrajuha qabla dhalika bil yawmayn ene sella yaltinde askal ngal kadi ko adi julde balɗe ɗiɗi ɓaawo janngo woni julde jaltina hande mbete jomum en mbawa hebde hol totteteɓe askal muddo hoore tottere askal muddo hoore ko wonande dimo julɗo katu jinɗo taw wona galo ene sella noon tottude muddo gooto wonande miskino walla mudduji kewɗi totta ɗum miskino kewɗo ene sella muddo totta ɗum miskino walla miskineɓe ɗiɗo pecca ɗumen muddo miskineɓe ɗiɗo pecca ɗumen muddo gooto walla mudduji kewɗi ndendina totta miskino gooto ɗo ene sella jiida e kafara mo kaalaten e bindanɗe toto korka on kafara ko neɗɗo fof geɗal mum rendintake totte neɗɗo gooto kono askal muddo hoore ene sella ndendina mudduji galle mum fof totta neɗɗo gooto ene sella ndendina muddu ma gooto pecca ɗum yimɓe ɗiɗo yimɓe tata ene sella pecca mbete askal muddo hoore ene fukko so waktu o ɓenni walla fukkotako so tawi kanko ko galo sahande askal ngal yonti nde omo jogi o yaltinani ɗo askal ngal fukkota koye makko ɗo ko ngal joɓete ngal tawde kay nde askal ngal yonti nde omo jogi ɗo ngal fukkotako omo bakkodina kadi so nemni yaltinde askal ngal ha waktu mum ɓenni wadde noon mbiɗen jiyaɓe Allah kule Allah e ko Allah yamiri on goppon ko Allah haɗi on kala ko Allah rentini on gufi on hen goppe yo Allah hokku en kisal e yurmede jomiraɗo towɗo o yo juul e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam waɗanamo barke e yurmede allahumma taqabbal minna siyamana wa qiyamana wa salatana wa zakatana wa sa'ira a'malina waj'alna mimman sama ramadana imanan wa ihtisaban فغفرت ذنوبهم وأعده علينا أعواما عديدة يا رب العالمين اللهم زينا بزينة الإيمان وجعلنا هداة مهتدين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم نجارama salmini moni kala mi jurima ko Bakar Ahmad Diop to nadi min be on ketki jam on jarama